yaltine, annabi on woni ɓurnaaɗo winndere. Ahmadu giɗam jom ñalngu altine, annabi on woni ɓurnaaɗo winndere. Ahmadu giɗo am jom ñalngu altine, annabi on woni ɓurnaaɗo winndere. Ahmadu giɗam jom ñalngu altine, annabi on woni ɓurnaaɗo winndere. Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñjay ɓataake binndaaɗo aamde 28 morse hitaande 2025, ɓataake men faati koye wasiya ganndal. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina. En njetti joomi men tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sababu woodeede men e o duniya. En njetti, en njaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, taweteeɓe jokli winndere, Senegal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala. Moni pop ɗo woni, min mbima mbara fini. En njetti Allah Rahmanu, yo Allah ɓeydan en jam, ɓeydan en sutura, ya Rabbi, ya Rahman. Kala altina, eɗen keewi arde e hirjinde koye men e ganndal. Nde tawno no keewɗen wiide kala sahaa, puccu daɗo waɗuno kala ko ganndal, lampa jeynoto ko aduno kala ko pinal. Sa dañi ganndal, a alda e pinal, yahata, way kono kaŋŋe jaltinaɗo e leydi mo suwa taw ñoreede haa yooɗa. Sa woni ganndo, alay sago mbadda en pinal, ko ɗum yeynoto ganndal ngal. Galle nanno waɗuno kala ko muñal, Allah wasi yimɓe yo muñ, sabu Allah yondi koye muñɓe. Sa yiɗi anndude taw koye Allah gonduɗa, walla wondani Allah, ƴewto muñal ma ɗo tolni. Sabu e nder deftaral teddungal Al-Qur'anil Karim, Allah wi ko muñe, gondumi koye muñɓe. Mo muñata, mi wondani e mum. Ɗum noon, aan neɗɗo mo waawa muñ, a muñata ko hefti ma, a muñata ko gonduɗa, a muñanta haydara, annda wondani Allah. Sa wondani Allah noon, a weeli, a teeli, a teelɗi. Wona min wi. Allah wi wondi koye muñɓe. Inna Allaha ma'a sabirina. Allah wondi koye muñɓe. Allah wasi en ko en muñ. Ari e Qur'ana laabi kewɗi. Muñe, gondumi koye muñɓe. Ɗum noon, galle nanno waɗuno kala. Holi on? Ko muñal. Sa ala muñal, ala kala ko mbawɗa dañde haydara. Ala kala ko mbawɗa wadde haydara. Ala kala ko mbawɗa wonde haydara. A membor tan, aɗa fifo, aɗa fifo, ganda e hoore ma. Sabu a wondani e Allah. Ɗum noon, yo Allah rokku en wonde annduɓe, wonɓe finɓe, wonɓe kadi muñooɓe. Nde tawno ko ɗum yeynonto neɗɗo o, lappi pine ɓamtaare mum faade e nguurndam aduna, haa o wona neɗɗo biyeteeɗo baawɗo nguurdigu aduna, savoir vivre. En calmini jinnaaɓe men tedduɓe, woni Abou Baydi Kaw, Gorko moƴƴo, juulɗo, ganndo, newiiɗo, laaɓɗo reedu, haa ɗon ɗo cuuɗi men Ndulmaaji Demɓe. Mi salmini musidɓe ma, fedde ma dow, fedde ma les, e fedde ma tigi. Giƴe en fof mi salmini, mi juuriima e musidɓe ma to ngoodi aduna e kala. Mi juurimaama ɓe ya Rahmaanu, mi juuriima galle ma, suddiiɓe ma, ɓesngu ma fof e gooto mi woppaani. Mi yaha haa to Tiggere Yeene, mi salmina o neeniraaɗo moƴƴo, laaɓɗo reedu, cemmbolinɗo wela kosam, Kumba Abdul Ba, yo Allah reene, suurma, hisnuma, yo duuso ɓooy, ya Rabbi, ya Rahmaanu, aan e denndaangal ɓe nguurduɗaa kala, e denndaangal sehilaaɓe ma, e denndaangal ɓesngu ma kala, yo Allah yoɓ on moƴƴere, ya Rahmaanu. Mi yaha haa to Wudduru, mi tawa ɗon Horsi Faati, debbo pullo moƴƴo, mawɗo, malaaɗo, deewoowo Allah, ceetnaaɗo moƴƴere, bannda men. Kala neɗɗo moƴƴo woni, ene weli juuraade. O debbo de, so ari haa to Wudduru ɗo, kala mo mbiɗa Horsi Faati, wiyat ma ko juulɗo moƴƴo, laaɓɗo reedu, kaara e sire. A nanta konngol gonngol. O debbo nayeejo haa hannde, naywuɗo no feewi, kono e kala subaka, tuggotooɗo sawru mum, yaha jokkoya enɗam taare Geno. Mawɓe men ko jokkooɓe enɗam. Haa hannde, hay so ɓe kattanaani, ɓe njiɗa jooɗaade nde pini subaka fof, ɓe njiɗi ko daagaade, ɓe njaha galle low, galle dow e galle les, ɓe njuuroyo, ɓe calmina, ɓe njala seeɗa, ɓe njeewta, haa nannge wula seeɗa e ɓalli he, ɓe ngarta. Alhamdulillah, ɓe ko barke tan. Mawɗo wonde e galle ko compte banque. Mawɗo moƴƴo wonde e galle ko nafoore galle o. Mawɗo moƴƴo, moƴƴo baɗɗo moƴƴere e cukaaku mum, e cagataagu mum, e ceemadaagal mum, e manngu mum, o so nawi woni e galle ko compte banque wonande galle o. O ko trésor wonande galle o, o ko ngalu wonande galle o. Sabu kala garɗo salminde galle o, naatna junngo e poos, wooda ko lombe makko, kanko o sohlaani wutte, o sohlaani faɗo, o sohlaani téléphone, o sohlaani internet, o sohlaani hay dara, o itta, o totta mon ndehe nduggoye. Coodoye warga e suukara. Mawɓe nayeeɓe hannde nana e galleeji, kañum njogii dépense-uji galleeji ɗi. Kañum en njogii suukara galle o, njogii kafe galle o, njogii warga galle o, njogii hay heen sahaaji paɗe sukaaɓe galle ɓe. So yannge, so innde, kala ko waawi waɗde, so junngo makko naataani heen gasata. Ɓeen mawɓe ne ngoodi e galle. Ɓe mbelaani yeebaade de. Teene ko ɓe ngoni yeebaaɓe, ɓe njeewtittaake. Ko ɓe kaali kala yo ko ɓe haangaaɓe. Koyɗe keli, aan ka kaangaaɗo, njeebeɗaa, aɗa haamni. Allahu akbar. Teene ko nafata e galle he ko, ana nafaani feccere mum. Ɗum noon dañata ɗum ko mawɗo moƴƴo. So a yiɗi wonde mawɗo moƴƴo noon, jettotoɗo won nokku, kala garɗo salminde galle o, yetto, jooɗdo e ma, salmin ma, calminaali tedduɗi, kaalna ɗum jiidigal, kaalna ɗum asko, kaalna ɗum cukaaku maaɗa. Haala ma cukaaku ma. On mawɗo moƴƴo, so a ummiima keewɗa ko nan junngo e poos, wooda ko pawɗa e junngo mum. O hokkata dépense galle o. Ɓe mawɓe moƴƴuɓe ne kedde galleeji e tinnoɗen maɓɓe. Horsi Faati, alhamdulillah, yo Allah reene. Ya Rabbi, ya Rahman. Aan e denndaangal mawɓe nayeeɓe fof, waaɓe no mbaɗa ni. Yo Allah yaafo, yaafo ɓe maayɓe juulɓe kala. Yaafo en enen ne, yurmo en, yaafo en ko adii ne maayeten. Ya Rabbi, ya Rahman. En calmini denndaangal heɗiyankooɓe yeewtere men Buuɗal Yurmeende. E denndaangal musidɓe yiɗɓe duwotooɓe jamma e ñalawma to ngonɗon kala, calminaali mon ne njetto, mi salmini on. Nde tawno bannde ko jiɗɗo ma. Bannde ko jiɗɗo ma de. O tambinoore ma. Neɗɗo jiɗɗo ma ko woni bannde. Sabu kala jiɗɗo ma yiɗanto ma ko moƴƴere. Neɗɗo noon so yiɗini o moƴƴere tan gasi. Bannde ko jiɗɗo ma, mo jiɗanɗo ma moƴƴere. Jiɗɗo ma, jiɗanɗo ma moƴƴere. O ko bannde yiɗanaama moƴƴere. Kala bone mo dañƴa omo welti. Kala caɗeele ɗe dañƴa omo welti. Omo e ñaw aɗa haandi heen. Omo welti. O wona bannde. Ko askone yaa hakkunde mon tan, kono wona bannde. Bannde ko jiɗɗo ma mo jiɗɗa. Jiɗɗo ma mo jiɗɗa e ɓernde mum. Nde tawno yiɗde ko ɗum Allah yamiri en. Allah yamiri en ko jiɗondire, nanngondire, woto ceerte. Holɗum sabu? So tawi a woni juulɗo gooŋɗinɗo Allah, mi woni juulɗo gooŋɗinɗo Allah, ko en musidɓe. Innamal mu'minuna ikhwatun. Wona. Nde l'islam ari, juulɓe ɓe ngona juulɓe ne kaɓa, A yiyat o ko juulɗo, ene haɓay oya keefeero, kamɓe njiidi yummo e baaba o gooto, aɓe kaɓa. Aɓe piindira, aɓe cappondira, sabu holɗum? Woni enɗam makko ko mo rendi diine o, sabu kamɓe ndendi yidde, ko ɓe yiɗondirɓe e nder diine oɗo. Ko ɓe musidɓe, ko ɓe ferruji. Ɗum noon, alay sago yimɓe ɓe njiɗondira, ɓe nanngondira, ɓe tamondira, ɓe nafondira, ɓe nafkondira, ɓe ngonda e goonga, ɓe ngonda e peewal. Moni kala suura goɗɗo o, hay gooto timmaani. Aduna cuurondiren. Alhaji Seydou Nour Tall nen Binta de, mi salminiima. An heewi wiide duwaaw Alhaji Seydou Nour Tall kala so foori, foori. Ko yo Allah suur en. So Allah suuriima, hisi. So gaño yiɗi suurtude ma, Allah suurtu ɗum. So bonɗo yiɗi bonnude ma, suurtu ɗum, Allah suurtu ɗum. Allah suurma. Aduna kala sikka fof nan ɗo, taw ko sutur Allah, alhamdulillah. Ɗin suturaaji noon, aɗi ngonno e mawɓe men, aɗi ngonno e annduɓe men, aɗi ngonno e waliyaaɓe men. Eɗen sen ndentaaki so ɗum iwe men. Hay so en moɗi defta ɗum ɗe pop, gonteten ko zéro. Allah haalima Qur'anil Karim. Won moɗɓe defta hi holno mbayi? Mbayi tan kono maslu himar. Yeru men ko yeru mbabba tan, rondiba, rondaba tan, ha dimgal, ha teddi. Ala ko nafata ɗum haydara. Eɗen keewi ɗum hannde wona. Eɗen keewi rondiɓe defte ha teddi. Kono barke ala, sutura ala. Barke ala, sutura ala. Ko ɗum jogii renndo. Ɗum so gasi renndo fof gasi ala. Ɗum noon alay sago paggitoɗen suturo. Moni kala yo suur goɗɗo o, moni kala yo timmin goɗɗo o, hay gooto timmaani. Kono kadi paggirɗen barke to jinnaaɓe men haa to seernaaɓe men. To jinnaaɓe men haa to seernaaɓe men. Hoto sikku barke woni tan koye ɗaɓɓoowo ganndal, yo diccono ceerno walla yo diccono jinnaaɗo, alaa. Hay aan gonɗo e galle o, aan suka gorko aɗa e galle, diccono bamma, diccono yumma. Ɗiggan yumma, ɗiggan bamma, ko noon Allah wiima. Ɗoofto ɓe kattudi, barke maɓɓe naata e ma neyɓa, sabu barke neyɓat. Njiya jooni jooni neɗɗo nani tuumaaɗo ko galo mawɗo, alaa ko waawi gaynude haydara. Oɗo nani ko suturo tan e barke woni e mum, ara jooni barke o neyɓa e gollal ngal o gayna ngal haa ngal laaɓa jooni jooni. Allahu akbar. Yimɓe njooɗo ne pewje ɗo en, aan mbaɗen ni, mbatten ni, ɗum e haawni de. Jooni jooni, jooni jooni tan, joom barke o ara, itta seeɗa. 1000 walla 2000 walla 4000, wiye coode ciment walla coode ceenal, ngase bay, tan demal uddita jooni jooni. Ay, barke makko neyɓi heen, ni barke way. Barke neyɓat. Way kono nebam ni, so naange wuli tan taayat, wonay leɓde ne leɓa, ne leɓa, ne leɓa, leɓa fof haa taaya. Barke neyɓat, ɗum noon ɗaɓɓen barke. Kala ganndal ngal mbaawɗen dañde, yo wonde barke. So alaa barke yahata. Holno foti hannde moɗɓe diplôme uji haa mbayno leydi, nan ɗo ceppa e boli, ene piye garnatuuji, ne tappe to, ne piye ga, ne ndoga ga, ngalaa ko golli haydara. Ɗaɓɓen barke. Sa woni étudiant walla élève, ɗofto yumma e bamma, ɗiggan yumma e bamma, ƴoogan ɓe, teenan ɓe, fecitan ɓe leɗɗe, dawan ɓe, wallu ɓe, yurma ɓe, ɓatta ɓe. Barke o naata e ma, ko barke o ɗowata ganndal ngal. Barke so alaa ganndal yahata. Woni heen noon buurnaaɓe mbi, "He, tuubakooɓe nan ɗo, ngonda ko yumma e bamum, mbi yumma bamum meerde. Ƴetta yumma e bamum, ngona gootum." Tuubaak no wuurdini, no nguurɗa ni, ça fait deux. Kala continent, Allah ne jogii no wuurnira ɗum. Européen en, woni tuubakooɓe, aɓe njogii raison de vivre maɓɓe. Kamɓe aɓe njogii nguurndam maɓɓe no wuurdete. Taw aan a alaa ɗam nguurndam. Kamɓe ɓe ngalaa fawre, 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 aan fawa, njiya neɗɗo gooto. 30 neɗɗo ne fawi e dow mum. O janngaani haydara, o alaa meccal, o alaa haydara ko wiya ko ɗum woni fanniyanke makko. O ɗanni tan, omo sippira heen, omo wadda heen, walla omo jooɗi, omo rema, omo sippira heen, omo ñammina ɓe, omo yarna ɓe. Ñande kala, teene oya mo mbiyata ɗe ñemba o, taw walaa ngal donngal kanko. Taw oɗo Allah ne walli mo, omo yettina ñande kala ngal donngal. O haccitina ɓe, o wottina ɓe, o hirsina ɓe. Teene kadi kala saha garɗo kadi, o jolda e maɓɓe on saha. Woni o holtina ɓe, o safra ɓe, o dogda e maɓɓe, o wadda e maɓɓe kala. Taw oya mo ñembata mbiya oya, kañum wondaaka barke jinnaaɓe teene dañi o, o waawa waɗde ɗum, ñande waɗi ɗum fof ñande o saamande leydi. Heewi ɗanniiɓe ene liggoy société ji, entreprise aji, Aɓe jogii dépense pawiɗo e dow koye maɓɓe. Oɗo dépense so fawama e dow patron en maɓɓe ɓe, ɗon e ɗon tawan jani memi leydi. Taw an patron ma o ko yoɓan ma ko, ko salaire ma en, kono salaire ma o ko ñamminta hen e tagore Allah ko, kanko o ñamminta feccere, feccitande muɗum. Ñande o wuuri ɗum kala o yanat, o teɓɓito. Alhamdulillah. Barke ko aɗana defa joni joni. Njaha nduggoya ngadda. Ɓeta maaro ma ngadda. Ƴeewa ndiyam ɗam mbaɗɗa e barme ɗam. Liɗɗi ɗi mbaɗɗa e barme ɗi. Lugimaji ɗi mbaɗɗa e barme ɗi. Ƴeewa maaro ko corɗa e barme he ko. Ƴeewa so tawi ko ɗum jaltinta e barme he. Allah neyɓinat barke mum e barme he. Barme o heewa, o ƴuufa, o heewa tep. Booluji 10 njalta e makko. Te nde o naata nde, ko booyel gootel tokosel, maaro seeɗa naati nder. Booluji 10 njalta e barme he. Kanji fof ɗi dotte yimɓe ñaama haa kaara. Ko barke, ni barke o wayi. So Allah itti on barke tan, ay ko nannuɗa e barme he ko, ko ɗum jaltinta. Kono wonno ko barke Allah woni hen, barme o heewa tep, haa yimɓe kala ñaama haa kaara. Ɗum noon woto jejjiten, sa ɗaɓɓi gandal, ɗaɓɓu barke. Yeeso jinnama, ɗaɓɓu barke. Yeeso patron ma, ɗaɓɓu barke. Jannginɗoma noon ko jannginɗoma kala meccal. So yiɗi o jannginma tawiragal ko ceerno ma, ɗaɓɓu barke. Heewɓe cikkata ko jannginɗoma Qur'an tan woni ceerno ma. Jannginɗo masuŋagal ko ceerno ma, ɗaɓɓu barke. Woto yawomo, woto ƴattomo. Jannginɗoma fannu bawɗo wonde pap e aduna he ko ceerno ma. Gandal ko gandal, andude hunde kala ɓuri majjude ɗum. Kala neɗɗo gandinɗoma ka andani, hokkumo respect, hokkumo hurum, ɗaɓɓe makko duwaw, ɗaɓɓe makko barke, jaa haaju maɗa. Ni woni Allah moƴƴinan ma gandal ma ngal ɗaɓɓuɗa ngal, Allah moƴƴinan ma gurdam ma, kala ko memɗa, Allah waɗi hen barke feewa yaara yeeso. Ɗum ɗo henna ko geɗal manngal no feewi. Ko geɗal manngal, manngal no feewi. Barke ko hunde mawnde. Barke ko hunde mawnde. Ɗum tagi noon ko fulɓe mbiyata, jannga seeɗa, suurma, heewa lamminma. Jannga seeɗa, suurma, heewa lamminma. Jannga seeɗa, suurma, jangde seeɗa, suurore nde ko wondude barke nde. Heewa lamminma, ko barke o heewat lamminma, gonta laamɗo gandal ngal. Njiya o jannguɗo ne moɗi haa danma, ene dicci, ne wifma, walla ne ɓoosma, tene taw kanko kala namdal garngal, kanko jaaboto, tene kanko danma, kono an daɗimo to bangge barke. Ɗum ko ɗum hunde mawnde. Ko ɗum hunde mawnde no feewi, no feewi, no feewi. Won ganduɗen hen ko heewi. Yo Allah won ballo. To bangge barke, en meeɗi arde Cameroon, won ko mbadduɗen e ceerno Mouhamadoul Amine Ly Doumga. Ma saha mum aroyi, on saha tiiɗalla naati en ɗon, en naati e leydi ndi ne muusi. Ƴettuɗen téléphone, noddiɗen mo, wonno ko l'an 2001. Kono noon, ma saha mum aroyi, inchallah, on histoire mi haalan mon, no min mbadduno kanko o ngarɗa. Yo Allah juutnu balɗe, moƴƴina mo, sembina mo, nurɗina gandal ngal, ya Rabbi, ya Rahman. En teskima ɗeɗo henna balɗe jawtuɗe to Apix woni Tivaouane Peulh. Apix walla Tivaouane Peulh hedde ɗon, jaafa ɗon. Wonɗo suka yiita ene ceena, taw ceeni ɗum ko ceerno mum. Waɗi haala mawka noon. Waɗi haala mawka noon. Médiaji ɗi fof jaltini. Badɗo mo nanga. Taw suka almudo ko dogannoɗo kala saha, en tawtoya nene mum hedde diwan Bambilor. Ene jayndel mbiri, wona min. En tini balɗe ɗiɗi fawi hen, sukaɓe woɗɓe jiita ene kumda e jawdi toon to Suwal, to jawdi ndi walarɗo woni bey en, baali en, sukaɓe ne ceena ne mbaali toon. Holko jeyi sababu wallinede ɓe toon e wonde ɓe toon? Sabu ɓe timminani dawol, dawol ngol ko buuɗi 60 ɓe timminani ɗum. Dawol maɓɓe timmani, dayi maɓɓe timmata, kaldeji ɓe gaddata 60. On saha noon, ɓe nange, ɓe kume toon. Ɓe porse, ɓe ñaam huɗo ko. Porse. Yimɓe leegal ngal teski ɗum noon, Mbatti hen haqqillaji men ha paami, noddi brigade gonɗo ɗon, ɓen ngari ha jiiri gite men, gitti ceenuji gonɗi e sukaɓe ɓe, nangi mo kanko ceerno o. Eɗen gandi ko gonga dawi ne gooti, dawol ne wooti. Min mi waɗi dawol, Bakkel mi waɗi dawol, dawol amin ko 40 wonno. Neɗɗo kala kaɗa haala, haala sella. Jangguinɗo men heeɗi, omo heeɗi kam. Omo heeɗi yo Allah junno gurdam makko, moƴƴina battane makko, nurɗina gandal ngal kadi. Sabu won ko andinimi ha heewi, kono ko dawi musɗi min gonno e mum. An goɗɗo keɗirimi, aɗa andi ɗum. Wonɗo dawol woni 200, wonɗo dawol woni 100, wonɗo dawol woni 60, oɗon gandi kalami ko, ko dawi. Sa jangi ha weeti, alay saago a yaltan dawa, min ñalata ko yelade auto ji. Auto ne fero, ponoje auto ne jaɓɓuma, aɗa fiye, aɗa folfolna e garage. Dawol ko 40. Dawol 40, dawol 20. Subaka 20, kikiɗe 20, wona 40. Ɗum ene anda ne teska, sukaɓe hewɓe jeyta e garage uji ɓe. Ene jeelo ko ɓuri hewde ɓe jeyta e hôpitaux ji, walla e restaurant ji, walla e nokkuji ko dawi, woni hen bindi kilo e restaurant ji, ene lawƴa kaake, beele wooda ko dañi, njaha njoɓoya dawol. Sa addani ha timmi koko windete ko ñamande koye dow hoore ma woni. Won, ɗum heewi wona. Ɗum noon almudo wawa, suka wawa janngude. On wawi yaade ha ɓooya, o wonta goɗɗum sabu o hoɗi koye boli. Sabu en jii woni sukaɓe hewɓe hen ne mbaɗe viol. Woni camp, ngel ɗo cukalel, mbaɗa ngel wiyengel, ɗo waxena Nimzat, cukalel almudo. Ko sabu dawol 200, timmani, o haɗa nadde galle o, ma o timmina. Ñande alhamis jewtuɗo hen no. Wona. Joni noon dawol ngol timmani, il faut timmini, yaw fotte su gorgor mo duuɓi 19, on funtimo, nawimo, e dete Moulin Rouge ɗo, wonde maggel, luuɗi ngel. Ngel dañi hen musalla bonɗo, nawa hôpital, tawa ko gonga, ko jettaɗo, kanko cukalel gorel ngel. Kanko su gorko o nanga o waɗa garde à vue. O darinama yeeso procureur tribunal Pikine Guédiawaye. Gandi no muusi wona. An keɗiɗo muusima, min muusi kam. Ten min, mi waɗi ɗum, mi waɗi jelari ndi ɗon. Kono, fof tekki rondi ko jinnaɗo. Min mi felata jangguinowo. Pelan mi jangguinowo koye dow gueɗel gotel. Kono an jinnaɗo jibinɗo ɓiye, itti ɓiye, rokki oɗo henna, almudo nawo ɓiye e teeru. Nawo ɓiye o e teeru, ngu teeru. Gure mawɗe ɗe, ɗo haalis dañoto, ɗo irti, ɗo ñaltinte ɗo. Walla nayi ɓiye, ɗo wawi wonde fof. Walla guittuɗa ɓiye, dokkuɗamo. Ñande kala an yumiraɗo e an babiraɗo, oɗon cooda crédit internet, oɗon gone WhatsApp uji, oɗon kaala, oɗon cooda mburu, oɗon ƴakka, oɗon cooda comci, oɗon ɓorno. Ñande kala inde ne woodi, yange ne woodi, ziyaruji ne ngoodi, oɗon njaha, oɗon peeña heen. Ñande kala oɗon nelda woɓɓe haalisaji. Ngel ɓinngel gonngel to ngel, on meeɗa holtinde ngel, on meeɗa soodande ngel paɗe, on meeɗa soodande ngel kosam, on meeɗa ƴeewde so ngel selli. Hay so ceerno o ngel rafaama, ceerno on kumpittaako, hay so ceerno humpiti on, on ngarata ƴeewde so ngel selli, on cafrata, on namdotaako, on jaɓɓata koyɗe mon jahon to ceerno. Ɗum wona ɓiɗɗo. Ene hulɓini, ndaare ɗum no moƴƴi. Sa itti ɓiya, totti ɗum ceerno yo janngin. Hay so ko hitaande fof, so tawi ka joom jawdi ndarindi, ka ornowo, jogon jawdi mum taske. Jogon ndamdi mum, julde korka. So tawi kam o wawa kam, ceerno o kam, jogo wutte mum taske walla wutte mum korka. Sa wawa kam kala lebbi jeegom, soodan mo sac maaro e bidon nebam mo 20 litres. Sa wawa kam kala lewru, neldumo e weefu makko en, hay soko 2000 walla 4000. Sa wawa kam e kala saha, nel joom suudu ma, walla nela koyleɗo ma, yaha toon, nawa bata lacciri, ne waɗi kam hay soko lamɗam seeɗa, ari e cukalel ngel, namdo ngel, namdodira e maggel, ƴeew so ngel jannga, ceerno welto. Wona. Kono a ittat ɓiye tan, totta. Amadou Samba Lo heewi wiide kala sa ceerno mawɗo. Khalifa Madina Gounass, weleede Allah e makko. Ceerno Alhaji Mamadou Saydou Ba. Sa itti ɓiye a totti, hay ceerno Mahamadou Ibrahima Sow ne heewi ne kala sa. A waddani hen haydara. Ɓiɗɗo o arti addani haydara. A fota haal haydara. O kalta. Haydara fota haal. A remi maaro a soñi, a roñi maaro a soñi. A nanni 60 sac maaro. Ittu hen sakuji tati, ne wona ceerno, ɓiye nan toon. Wona. A remi jeeri a soñi. A lappi a dañi gawri. Feccu gitta hen, jeeɗa ceerno. Ko caggal leydi gonɗa walla koye leydi gonɗa. Aɗa dilla e golle. Aɗa daña. Hay soko saha fof kam, hay soko 200 fof, hay soko 200, waɗa weef ceerno. O anda o so dañi ko ɓuri ɗum, ma rokkam. Tinnoɗen e sukaɓe. Tinnoɗen e sernaɓe jangguinoɓe. Jangguinde cukalel ne muusi. Wondude e cukalel ne muusi. Ayno pinirta e galle mon. Aɗa wondi e cukalel. Aɗa furo, aɗa duka, aɗa ƴatto. On lebti kam, on kadi ham ɗantade. I kiba ceerno one, gonduɗo e 60 cukalel. Debbo mum ɗanotako, kañum ɗanotako. Cukalel mum tokoson ɗanotako. Eɗen gandi almuɓe so pini law, daɗɗe no mbayi mawnude. Woppu wuttam, woppu kotam, woppu potam, woppu potam. Goto fof ne duka daɗe cokkuɗe ɓe jogui subaka so pini. So joomumen jelima garti ko dukkoli e kareeli. Ɓen fof e mettude, hamnade e wondude. Tuunde, siccende fof nan ɗon. Saha fof almudo sellani nan leeli. Ceerno ala ko jogui so wona moccude, moccude o moccat. Sabu o ala haalis nawde ngel woni hen, alhamdulillah, ndondo nawa hôpital, cafroya. Ɗo calminten duɗal Ceerno Mohamed Seck ha toon to Seleng. Calminen duɗal Ceerno Sall ha toon to Sinthiou Mbal. Calminen duɗal Ceerno Mouhamadoul Amine Ly ha toon to Demgour Alpha. Calminen duɗal Ceerno Alpha Djibril Kane ha ɗon ɗo Ndulmaji, kamɓe Ceerno Mouhamadoul Siraji Dem, kamɓe Ceerno Siraji Anne. Ko noon ne kadi ha to duɗal Haramayni Sarifayni Ceerno Ahmad Dia to Almadi. Noon ne kadi duɗal Ceerno Aliou Diawo Kermassar. E dendagal duɗe ɗe pop. Mauritanie, Sénégal, Mali, Gambie, Guinée. Ceerno Cheikh Ly ha toon to Hersinan Kay, Mali. Calmini Ceerno Khalid Sow ha toon to Melga. Duɗe ɗe pop, hay dura goto en ɗaccani. Ko ɓe ganduɗa ko laaɓɓe deedi, saha ɓattinoɓe almuɓe koye mumen, so almudo rafan ɓe ndondo ɓe nawa ɗum ɓe cafra ɗum ha sella. Saha ɓe nanga almudo ɓe nana ɗum e meccal, walla ɓe nanga almudo ɓe nana ɗum e français o. Ɓe duusi ɗum, ɓe mbaɗa hen jawdi maɓɓe taw jinnaɓe ɓe tinani. Mohamed Seck, yo Allah reene. Aɗa jeeya e almuɓe ɓurɓe ngarɗude e nder département Bakel o, to banggue jangguin français. On ganduɗen ha heewi, ha heewi, ha heewi. Laamu ngu fof ne hokkuma hen hurum, sabu ɗum ɗon. Ɓen ne gooti ittoɓe sukaɓe ɓe, mbaɗen jawdi mumen, cooda mburu subaka kala, cooda comci, cooda paɗe laaɓɗe, cooda sakuji, beele suka o laaɓa, yaha janngoya arta, ɓonto tekki mum, naata e njelaari. O janngat école, so arti o jannga Qur'an, o natta e tekke ɗe, o yaada e yelotoɓe, so ɗum ƴeeŋi, o ɓorno comci makko, o tawtoya ɓe sukaaɓe laaɓɓe, omo jannga français, ɗum ne woodi. Won sukaaɓe almuɓe hannde waɗoɓe ɗum. Mbaɗan ɗum ɓe sukaaɓe ɓe, ɓe totta, taw jinnaaɓe ɓe tinaani. Woni hen cafra sukaaɓe a cella, taw jinnaaɓe ɓe tinaani ni. Ɗum noon, bannda men, coodane sukaaɓe mon fabiyon ŋaaji, coodane sukaaɓe mon caabune, Nelde suka mon e kala saha, nelde ceerno o e kala saha, sukaaɓe ngona e jam. Annene ceerno o sa tottama cukalel, ko ngel dogowel, ngel dogi goo, ɓe nangi ɓe ngartiri, ngel dogi ɗiɗi, ɓe ngartiri, nawtu. Wi ɓe ngarne ɓiyon. Goo, ma majjoyi daña feloore. Ma dog heddo haaju ma perda, oɗon jiilo, oɗon doga, on jiya hande sukaaɓe heewɓe, ɓe dogat ɓe majja lebbi 6, lebbi 10, hitaande duuɓi 2, aɓe nuɗɗini e nder nokkuuji, aɓe ndufa mbalisaaji, walla ɓe ngonde saretaaji, walla ɓe ngoni e gure goɗɗe, walla ɓe payi leydi Gambi, walla payi Mali, walla payi Murtani, aɓe njeelo, aɓe ngoni toon, aɓe majji, aɓe ɗuɓɓini toon, haa nde ɓe cuuti fof, taw jinnaaɓe nganndaa ɓe ngoni. On njii ɗum haa wayno leydi. Suka dogoowo accu yaha. Suka mo janngata muddo accu yaha, woto fii. Woto fii, hannde pittaali mbaɗaama e juuɗe. Aɗa waawi segde lappa ɗum kurse hoore, hoore nde ɓuuta, waɗa ƴiiƴam, joom rafe, hoore nde rufa, wonta kaangaaɗo walla wonta feccereejo, walla galla nguurndam mum taw ko aan jeyi sabaabu. Janngo Allah rufoya ɗum e ɓesngu ma. Taw ko oɗo o, o mo leptuɗa o. Suka so tawi nanata, a fuunti, a waddi heen, a tawi yiɗa jangde, noddu jinna ɗum tottu ɗum wi nda, ɓiye nani yo yah. Mi salmini Ceerno Mohamed Seck no feewi, aɗa waɗa ɗum. Ɓiɗɗo so tawi ari e ma, natti yidde jangde, o natti faamondirde, kewɗa ko tiggi ɗum haa muusa mbiya jinam aran ɓiye nani, a jaaraama naw. Naw a jaaraama. O, min mbaawa wondude. Jikku makko e jikkam yaadata. Ko yiɗi ko e ko njiɗmi ko yahata, mi fuuntino, mi waɗi fof, mi tawi yahata, mi woppi. Aan jinnaaɗo noon jahani haa ɓiye, ko aan jibini wona? Ko aan Allah wima ya neh, ka gaynaako, reen gaynanteeri ma, moƴƴina. Ɗo ko toɓɓere mawnde woni ɗo. Aɗa janngina, a tawi suko haqqillo welaani, membono mo ƴeewa ko hakkillo jaɓi. Haqqille ka, aɗa yiya ɗo neɗɗo muddu, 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 haa uddi. Faamata haydara. O fina subaka gooto, o waawa oto, haa watta jaggude oto, o naanna ɗum, aan ceerno e hoore mum jannginoowo, ta waawa rewnude oto, walla ka waawa dognude oto. Te no waawi jannginde ma oto hankadi, o wonti ceerno ma. Te nde jannginta mo Qur'an nde, haydara o nanta. Te ne hannde ko chauffeur mawɗo, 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 baawɗo oto. Hay so mo ɗaani, o waawi dognude oto. Oto ko ngannduɗen heen no feewi. Eɗen njanngidanno e suka gooto. Allah ma ko muddude, muddidde. Aɗa anndi jooni ko goonga no ustini ndeen. So tawi a faɓɓi, a faɓɓi winndande ma, a faɓɓi winndande ma balɗe ɗiɗi a huñaaki nde a winndaani. So tawi min njeliima subaka lacciri e haako, min njeliima haako min ngaddi, haako wultinaama, min kacito. So min kaciri min ngayni, aan paɓɓuɗo a jooɗoto, a ñaamata e haako hede a jooɗoto. Juuɗe ɗe min coodoto ɗum ko dow hoore ma he. Minen fof min mbaɗa rang, min njagga juuɗe min pawi dow hoore ma, min njirlo hoore ma nde. Amin njennuma. Mbima aɗa mawni lonngal, aɗa mawni junngal, aɗa winnda wow, aɗa faɓɓa lewru, a waawata. Ngol jennol e naata e ma, lacciri e haako ene moome e hoore ma. Ɗum alay sago a waawat binndi ma tan, parce que a añawata yene. Ɗum wona fiyeede. Ɗum hankadi ko almuɓe mbaɗata ɗum. Ceerno yamiri almuɓe mbaɗ ɗum. Jennirma ɗum, ɓe tarto e hoore ma. Sa yiɗa hoore ma muule e lacciri e haako no e luuɓde ni haako, no wayata ni en sahaaji ni, ñalda en, a waawat binndi ma. Ɗum ɓuri lappeede, waɗeede beynel, fiye, waɗe hoddu bula. Hoddu bula, oɗon nganndi hoddu bula huunde bonde. Loocol nannge rewne ga, nannge koyɗe ma, lowe cuurɗa, kaɓɓiɗa dow hoore junnito, fof junnito ceerno. Piiɗa haa ɓanndu ɓorto, oɗon nganndi ɗum, hoddu bula ne woodi, beynel ne woodi, ɓuri fiye ne woodi, loye baɗɗel ne woodi, loye baɗɗel. Eɗen ndemoya. Mi ado gaynude ma remde, waɗɗo e dow keeci maɗa rema, fof ne woodi. Keeceeji muusooji hannde keewɗe ne ngoodi, addi ɗum ko loye baɗɗel. Ummo jooɗo gulɗo jaw ne woodi. Amin jogii almuudo gooto meeɗi diwde terrasse, sabu ummo jooɗo. Tal o hele koyngal. Geɗe keewɗe ne heen. Mo kaalami o, hay dara naata hoore nde, hay dara. Kono o ñalawma hannde mo ngonɗen, so oto gaari yeeso makko, oto gaari caggal makko, wiyaama ɗo wa yaltinde oto. Haa yalta. Haa yalta. Neɗɗo fof wonɗo Allah rokkiri haqqille o. Ɗum noon, sa ayni haqqille, janngowo foti wonde neɗɗo pinɗo, paamɗo sukaaɓe. Paamɗo sukaaɓe, gannduɗo sukaaɓe. Oɗo suka, so mi laari mo tigi rigi, mi memboto, mi ƴeewa holko ɓuri yiɗde. Ko ɓuri yiɗde ko waɗa mo heen orienté. Ɓayde kay o waawi juulde mo, mi waɗa mo orient. Wiya jinnaaɗo makko o, sa toppitiima mo, oɗo fannude o, omo foti waawde yaarude o. Ayi, mballa suka o, suka o wooda kañum ko wonoyi janngo. Wa amma ɗum to bannge jinnaaɓe, hannde ɓuri heewde jinnaaɓe ko ɓe cuusa ɓiɓɓe mumen. To bannge needi. Hannde yet ɓiɓɓe, kañumen laami jinnaaɓe. A fooɗondira ɗe ɓiye konngol tan, ɗaccita ɗum heen. Walla ɓoornanteeri, njiya ɓiye ɓoorno, ɓoornanteeri wuddu mum ne feeñi booɗa ne laara. O so waɗaama viol, suusa haalde. Bannda men. Suusa haal. Ɓiye ne yalta galle, wuddu mum ene boowal, fotata koye sukaaɓe wuro, sokkata koye sukaaɓe worɓe. Ɓeen so njii wuddu ɓiye, walla njii ɓernde enɗi ɓiye, walla huunde ne seeri haa dote lummini, so ɓe njii, haqqillaaji maɓɓe ngonat heen. So haqqillaaji maɓɓe ngoni heen, ɓe kaalat. So ɓe kaali, so ngel saliima, ɓe ƴeewat feere fof, sabu onon kam on njanngi histoire Haaruta e Maaruta. Malikaaji ɗiɗi ɗe Allah jippinno to Baabil yo ngar ñaawa yimɓe. Mbattindi jarribeede ko e debbo. Sakka noon neɗɗo mo Allah tagiri tuuyooji e muuyooji, hebbini mum sahawaaji haa heewi. Allah so wii, aan Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yamir suddiiɓe ma e suddiiɓe juulɓe kala, yo ɓe njuurtin comci maɓɓe. Wona à cause de rien, wona, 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 wona. A fii mees ma haa yooɗi, a fii gerfas ma haa yooɗi, a pentiri hunuko ma, a pentiri hoore ma haa yooɗi, a waɗi marñet maaɗa toŋɗo seeɗa, wuddu ndu ene boowal. Ɗen ɗiɗi ene njalti boowal seeɗa. Dotoɗe ene lummini. Sa fotte gorko o laarete, ten so laari ɓernde makko dillat. So ɓernde makko dilli, so tawi ala ɓattiiɓe o haaldane ma. So won ɓattiiɓe ñande wonde haqqille makko wonane ma. So haqqille makko wone ma noon, sa suka, sa mawɗo, o meeɗat yettinde ma. Sabu a wonti seyɗaane makko. Jarabi ko jarabi, Annabi Daawuda o nanin histoire muɗum. Jarabi ko jarabi, hakkunde Zulaykha e Annabi Yusuf o nani histoire muɗum. Jarabi ko jarabi, neɗɗo ne jarribe, jarribto neɗɗo ko neɗɗo, gorko ne jarribo debbo, debbo ne jarribo gorko. On njii ɗum wona? On njii jooni wone worɓe ko jolnata, so tawi ene njalta galleeji mum, taw ko suka worɓe saysiyeeɓe, nanga xom xom, ko way kono denel ni, dende juutnde, nana e nder tuuba mum, mbele huunde nde waɗa ni, so yalti mbele kala pottude ndaara pantalon no wayi ni, sikka ko noon joomum wayi. Mbele joomum ene ndewa men, ne jogii hannde waaɓe noon, ko sifa jarribaade yimɓe tan, wona. Jooni noon aan, ñaantontoɗaa ko gorko ma walla alaa gorko. A ñaantiima haa yooɗi ka cukalel dewel. A yaltini wuddu ma boowal. A yaltini geɗe awraaji ma ɗe potnooɗe wonde nder boowal. Mbiɗa ko o yo haalde ma. Teni so haalde ma ƴettoɗaa mo. Walla ciiftoɗaa mo. Teni ɓeyɗa segnorde mo. O fii ma, walla o tuufa ma, walla o meero ma, walla o ƴeewan ma feere. O rewroya e goɗɗo ɓattiiɗo galle mon. Walla o rewa e mawne walla miñe gorko, o watta arde e galle, haw watta tawde mo ɗon, haw watta addude ko yiɗi addude ko, haw won ma viol walla haw hemma. Fof ne heen, taw ko aan jeyi sababu o. Ɗum noon, hannde sukaaɓe nana e galleeji he. So ɓe njalta galleeji ko ɓe ɓoornoto ko. So ɓe ngari ko ɓe ɓoornoto ko jinnaaɓe ɓe ne mbela. So mbelaaka cuusa haalde. So kaali ngeɗe min tawi ɓoorni. Suka ɓiye hannde ne ɓoorno huunde sa anndani to itti, o anndani to itti. Ɓiye ne ɓoorno hannde. Woni comci tawa anndani ɗo itti. Njiya ɓiye ne ɓoorni zippo, a annda ɗo itti. On ɓoorni pantalon, a annda ɗo itti. Njiya ɓiye gorko tokos jogii téléphone, a annda ɗo itti. Ñande kala mo jogii internet, o liggotaako. Kala nde jogii a waɗi connecté. Kande laaɗa tawa waɗi statut, te o liggotaako. Jiɗan fof jogii casquette keso, walla wutte keso, walla simis keso, te wona soodani mo. Jogii paɗe kese, wona soodani mo. Te a namdata ko to itti, a namdata ko to dañi. Téléphone o, sa namdi wima kaari rokkimi. A namdata ko kaari o, on ndeƴat tan. Ha police taw on ɗon, walla ha gulwul taw on ɗon, walla ha neɗɗo gojjuɗo ƴiƴam coy taw on ɗon. Ene fiya laɓi. Nden ngummoto ɗon wona? Ngummoto ɗon ko nde gojjuɗo ƴiiƴam coy ene are mon, walla kabaru ne are mon kaari lappama laaɓi walla jaasi, walla police nana yiilo kaari, walla ɓiyon de ko gujjo wujji téléphone ɓiyam, walla ɓiyon de yadata koye wuyɓe hande sukaɓe, hande worɓe, hande hewɓe, ha wuyɓe ɓuuri hew. Moɗoɓe poɗɗe dorog jogui ko laaɓi. So ɓe dugdi tan goto fof yaltina laaɓi. On jii ɗum. Kadi a suusa haalde joom, sa haalde joom jabata kom. Ɓiye ɗan toɗo so tawi ɗum ummo daw guese. Saha ko yimiraɓe ɓe kadi cuurtaɓe. An accu ngel tampi, o tampi, o tampi. Ɓi yaha pecce jamma arta guittata ɗum hirande. An bonni o. Yeehi ko haaju mum e sokke wuro. Donka ɗanade goo, ɗiɗi arta pecce jamma, tati mbiya ɗum hirande ma nan ɗon. Hol nedi nehatam? Janngo e jam kala ko wawi wonde koye ma artata. En jii hande ɓiɓɓe poñoɓe yummumen ha guite gojja nder suudu. No foti messuji keɓa mi ɗo en. Ɓiye poñma ha guite gojja nder suudu, sa yaltima suusa haalde sabu ko an gollino ɗum. Ko an rokkimo ɗum, ko an bewnirimo noon, ko an waɗirimo noon, ko an rokkirimo noon. So yeehi nder wuro, bammakko haali mbiya, "Accu tan ko cukalel yadata koye giƴu men." So atti pecce jam mbiya, "Laccire kosam nan ɗon, ñamata ha ko laccire kosam nan." Walla lacci ha ko ma nan ɗon, hirande ma nan ɗon. So artani ñalawma, guittana ɗum bottari. So ittanaka tikka, tikkana galle kala. Banda men. So ɓooyi ronki yaade takka nawliraɓe ma, walla takka hunuko yitere, walla takka dabare. Taw ko an bonni ɓiye. Kalden gonga noon. Won ɓattake mo jogiɗen ko fati e oɗon fannu, ma en garto hen sa goɗɗo so haji Allah Rahman. So buuɗal rimede feri feeñi, feeñjey ɓattake, ɓattake gandal, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jam yo jam Allah ñalane musidɓam tedduɓe. Annabi on woni ɓurnaɗo wi. Aha, sallimi juule, jom ñalngo altine, nabi o sabo ma.